jam geno weeti e men ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe lamɗam fulliiɓe e windere hettotooɓe jamma bela hannde ko dewo 18 colte hitaani ujune 2024 fulɓe mbi aduna ko danga waandu hannde ko jaɓɓe janngo ko murtooɗe hannde paaɗen ko Soudan toon to funnaange rewo Afrique laamorgo ko Khartoum hooreejo ko Abdel Fattah al-Burhan ɓesngu ngu ko 46 million e temedde ɗiɗi e goo ujunere e temedde 866 neɗɗo wertago mayri ko million e temedde 886 ujunere e 68 kilométre carré ndi heɓi jeytare ko goo siilo ujunere e temedde 956 yo jam ñallu to ñalluɗen care cindoɗe e kelle men Dadiaba dingiral jamma bela hetto bela wona laccire saño saka ngela sawtol musidɗo mon Djibso Bobo Leñol gorko mo Silla Jongto